hara ngal donngal ɗon no tampina ɓe, no teddi e maɓɓe, no lorra ɓe. Haray kaaƴe ɗen ka ɗe hoccaa woo hino dagii, si ko Musdalifa, si ko Mina, si ka ɗe hoccaa woo. Ko woni tun wonaa hayre bugaande haa gayna hoccete bugitee kadi. Haray ɗum ɗon dagataako. Haray woɓɓe kadi hino sikka wonde nde ɓe ara bugoo jamaraaji ɗin, haray ɓe felliti awana ka, maano ka haqqille maɓɓe wonde ko seytaane ɓe woni e bugaade. Buy e jamaa on wuri, a nantaa ɓe wi'a, "Meɗen bugoyi jamra," ɓe nanay, "Meɗen bugoyi seytaane, men fiɗii seytaane." Ko ɗum waɗi woɓɓe si ɓe waɗi haqqille maɓɓe ɗen wonde ko seytaaneere ndun ɓe bugotoo, a yi'ay hiɓe haaca, hiɓe sonka nde ɓe bugoo, maa hiɓe yenna, ɓe yenna, ɓe yenna, ɓe yennude seytaane, maa hiɓe hocca waadooji, maa hiɓe hocca paɗe, hiɓe bugoo yimɓe, wonde a taway woɓɓe no barmina yimɓe, hara ko sabu miijagol maɓɓe ko seytaane ɓe woni e piyude, hiɓe seytinani seytaane haa ɓe piya yimɓe ɓen, ɓe barmina yimɓe ɓen, ɓe heɓa junubaaji e muuɗum, haray ɗum ɗon no hulɓinii ko wattangol yili moƴƴa. Haray seytaaneeru ndun alaa ɗon. Julɓe ɓen yo anndu wonde ko ñentingol Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe woni, wonaa seytaane ɓe woni e bugaade ɗon. Ko bugagol jamara. Ko ɗum waɗi, a taway woɓɓe goo kadi no ƴetti kaaƴe ɗen fof ɓe mooɓa nde wootere, ɓe ƴetta ɗum, ɓe bugoo ton, ɓe inna hino mi buganike seytaaneeru ndun, e hino sende ton, mi fiɗii on sende ton, ɗum fof ko faljere, haray ko wattangol yili moƴƴa e muuɗum. Woɓɓe goo kadi a taway ɓe inna kamɓe hiɓe huli bugoyagol ngol, ɓiƴoono ton, yimɓe ɓen maayay ton. Ɓe ƴetta mo ɓe, hara hiɓe ɗaɓɓa mo ɓe nula mo ɓe junnora ko buganoyooɓe. Hara non ɓe maraa nganto sariya, ko sariya newnani ɓe yo ɓe yahu, yo ɓe luttu hara ɓe bugoyaaki. Ɗum kadi ko wattangol yili. Si tawii ko nayeejo maa ko nawnuɗo, haray no newnaa, maa ko marɗo nganto, hara sariya on no newnani mo nganto ngon, haray no newnaa ka goɗɗo goo buganoyoo on ɗon. Ammaa jooɗagol tun aama, wi'a kañum ene tigi tigi on, kañum waawataa bugaade, haray no huli kulol ngol, haray ɗum ɗon newnaaka ka sariya, haray ɗum ɗon ko wattangol yili moƴƴa. Haray ɗii ɗoo, ko ɗii ɗoo woni farillaaji hajju ɗin ɗi nayi. Haray ɗii ɗoo hajju woo hajju, hajju ngun kangu gasataa e ɓaawo ɗii farillaaji ɗoo nayi. Anniyee wonduɗo e ɓornagol ihraamu on ka miiqaat, wangagol suudu Kaaba ndun, yahugol hakkunde Safa e Marwa, kañum ma e daroyagol Arafa, ɗii ɗoo ko farillaaji nayi ɗi tawata hajju on gasataa e ɓaawo majji few. Mo hajji o gollaali ɗii ɗoo, maa gootel e majji, haray hajju on ka sariya o newnanaaka mo. Haray fahin en yiltitoto fii ɗimmitugol yewtugol yimɓe ɓen fii ngol horminagol maa nooneeji hajju ɗin tati. Haray ko ɓeyditugol tun, ɓay en yewtii fii majji ka fuɗɗoode. Jooni nooneeji ɗin tati, noone arano on ko wi'etee attamattu'u bil umrati ilal hajj, dakmitorgol waɗugol umra on taho, onsay non waɗa hajju on. Dakmitagol ngol ko ɓay haray si o tii ɓornike ihraam on, waɗi umra on haa o gayni, haray hannde kadi o ɓornoto conci ɗin, ko harmannoo mo naane kon fof dagitike, o dakmitoo ɗon haa ñande jeetati o ƴetta conci ihraam ɗin, o yaha o golla golle hajju ɗen. Oo ɗoo ko adorgol umra on tawo haa si o gaynii umra on, onsay non o golla golle hajju ɗen. Haray ko ɗum ɗoo ko noone gooto e nooneeji ɗin tati. Allah subhanahu wa ta'ala o daali ka Qur'an, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Faman tamatta'a bil umrati ilal hajji famastaysara minal hadi, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum, tilka asharatun kamila." Kala on dakmitiiɗo waɗugol umra on taho, si o watti hajju on, haray no fawii mo ko newii e hirsugol dammol. Kala on mo heɓaali, o waawaali hirsugol dammol kol, yo hooru ka hajju ton balɗe tati. Si o hewtoyii o hoora balɗe jeeɗiɗi, haray ɗum ɗon timmi balɗe 10 ɗe o hoori. Haray noone ɗimmo on ko hawtitugol hakkunde hajju on, ko wi'etee qiraan kon. O tigi hawtita hajju on e umra on fuu, o waɗa golle goote, anniyee gooto. Oo ɗoo, so o ɓornike conci ɗin ka miiqaat, ihraam on ka miiqaat ton, o aray o wangoo, o yaha Safa e Marwa, o ɓornoo ihraam makko on haa ñande jeetati, o ɓornoo mo ɗon kadi o jokka, o ittataa mo, o jokka o golla golle hajju ɗen haa ɗe lanna. O kadi no fawii mo dammol, so maraa heɓugol feere dammol, o hoora balɗe tati ton, so hewtitoyii balɗe jeeɗiɗi. Noone tammo on ko al ifradu o wi'ete, ɗum ko adorgol hajju on taho, si tawi o gayni golle hajju ɗen, on say o waɗoya umra on non. O ɓorno ihram makko on, wara o wango ya Safa e Marwa, o ɓorno ihram on ɗon ha nyande jeetati, o immo yaha golla golle hajju ɗen ha si ɗe gasi, on say o immo yaha Masjid Tan'im, ma Masjid Aisha, o ɓorno ɗon ihram makko on, o ara o waɗa Safa, o waɗa tawaf, o waɗa Safa e Marwa, o mekko ma o fembo, haray o gayni umra makko on. Si en gayni ɗon, en yewtay fii o umra. Umra on fayda en yewtimo e nder golleji hajju ko golle ɗen, ko yewtuɗen kon. Sabu ko woni umra ko ɓornagol ihram on ka miqat. O tigi ara wango suudu Kaaba ndun laabi jeeɗiɗi. O tigi yaha hakkunde Safa e Marwa laabi jeeɗiɗi. O tigi fembo ma raɓɓinɗino ɗum ko mekko. Haray ko ɗum ɗo woni golle umra ɗen kadi. Haray non no, ko sunna wonande on faalaɗo waɗugol umra nde o loototo lootande janaba wano wi'irno ɗen non ka aranum. O tigi urno ade ɓornade conci ihramu ɗin. O tigi ɓorno o waano wudere nden o haddo nde wudere, hara o ɓornaki hay hunde e conci nyotaɗi. Aya woɓɓe no ɓorno ton, haray ɓe watti ton silip humɓe na kamɓe ɓe yiɗa wirtagol. Ɓe yiɗa wirtagol kono haray ɓe bonni sariya ko Allah on yamiri ɓe kon, ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamiri ɓe kon, haray ɗum dagotako. Rewɓe ɓen non haray ɓornoto ko yiɗi wo e conci, haray hino daganiɓe. O tigi si gayni ɗum ɗon, o tigi wi'a labbayka Allahumma labbayka on haa no wirno ɗen non naane, o ara o wango ka suudu Kaaba, wangal le jeɗɗi, o immo o ara o juula darɗe ɗiɗi ɗen. Fewndo ka newanimo wo juulugol ɗe hara julde nden no wondi e needi e yankinaare ka nder juulirde, o tigi immo ɗon, o yaha Safa e Marwa, o gayni. Hara en wi'ino e nder juulugol ɗen darɗe ɗiɗi ɗon ko Suratul Kafiruna e Suratul Ikhlas filla wonde Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallama ɓe jangayno sanga juulugol maɓɓe. Safa e Marwa on kadi si o yahi e yahalle jeeɗiɗi ɗen o fuɗɗo Safa, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki fuɗɗoren ka Allahu on fuɗɗori ɗon. Ɗum ko fuɗɗorgol Safa lanniroya e Marwa. Haray o tigi si fuɗɗike Safa o wi'a, o yaha ha Marwa o wi'a go'o, o wi'a Marwa o arta ha Safa o wi'a ɗiɗi, o tigi fembo ma mekko haray o tigi gayni golle umra on. Amma suddiɓe ɓen kamɓe koyo ɓe mekko tun wona yo ɓe fembo. Sartiji waɗugol umra ɗin haray ko sartiji ɗi jantino ɗen ɗin ka hajju. Ɗum ko wongol julɗo, wona hellifaaɗo, wona joomiraaɗo timmuɗo haqqille, wona dimo, wona taaganaɗo ma waawuɗo. Ko ɗiɗo sartiji jantino ɗen ka hajju, ko ɗiɗo sartiji kadi woni sartiji wonɗi ka fewndo, wonanɗi kan umra on, haray ko ɗi gooti, inchallah. Daroto ɗo e ngo sengo ɗo, haray e fuɗɗitoto e farillaji ɗin ka sengo hikkayngo ɗo, inchallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Eɗen jokki ha joni fi umra on, golle umra on. Umra on kañum kadi no mari farillaji. Farillaji umra on ko harminagol e nokku miiqato on, e waɗoygol tawafu on ka suudu Kaaba laabi jeeɗiɗi on, e yahugol hakkunde Safa e Marwa. Ko ɗiɗo farillaji tati woni farillaji umra on. Waajibiji umra on kadi ko ɗin ɗiya waajibiji ɗi tawata en yewtino fi muɗum fewndo yewtuɗen fi waajibiji ɓorniɗo ihram on. Ɗum ko telɗinagol e conci nyo'aaɗi wonande worɓe ɓen, kañum ma e wowlugol wi'a labbayka on, jokkindira ɗum haa hewtoya wango haa gayna golle umra ɗen. Sunnaaji umra on kadi e rentinaaɗi, hulɓinaaɗi, haɗaaɗi umra on kadi, ko ɗin haɗaaɗi e sunnaaji ɗi yewtunoɗen naane wonande on ɓorniɗo umra, hino ɓorniɗo conci ihram, hino fokkiti yahugol waɗoya hajju ma o waɗoya umra, haɗaaɗi ɗin fof ko hunde wootere nden. Mo waɗi gootel e ɗi piiji haɗaaɗi ɗo kadi, si tawi ko umra o fokkiti waɗoygol, haray ñaawoore nden kadi ko wootere. Ko imma o hirsa dammol, ma o hoora balɗe tati, ma o ñammina miskinɓe njeego, wano yewtirnoɗen non ka ɓorniɗo ihramu on. Amma si o tigi waañu, Haray ɗo kadi ko ɗaɓɓitugol e mumunteeji ñaameteeɗi ɗin, sifa o mumunte ndi mbaroodi ndi o waañi, eɓɓindire ɗum, o sooda ɗum, o hetta, o hirsa, sabu yoke kon ko o waañi ɗon. Junubaaji to sooki ɗin kadi, haray ko insinagol toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on yaafo mo. Haray yahuɗo umra on wo yahuɗo hajju on wo himo yamira si tawi woni o faalaama iwugol ka Makka ton hoota ka maɓɓe, himo yamira yahugol wangoyo suudu Kaaba ndun si o hoota. Haray ko ɗum woni wangande wi'eteende tawwaful widaa nden. Tawwaful widaa on haray tabiti wonde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe yamiri yimɓe ɓen yo laato sakkitoode aadi maɓɓe ndin Makka, yo laato ka suudu Kaaba. Kono non si tawi ko suddiiɗo wano wonduɗo e ella ma wonduɗo e ƴiƴam ɓesungo, haray on ɗon no yaafa, Nelaaɗo no yaafiimo ɗum. Sabu fewndo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe hajji, wi'anooma wonde hay yimɓe ɓen fuɗɗike woncitaade tun hoota ka maɓɓe ton, haa Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamiri mo bee yo taw hara sakkitoode aadi muɗum ndin yo wonu ka juulirde, ko ɗum wiyetee tawaf alwida. No jeyaa non e faljireeji ɗi yoga e hajjunkeeɓe waɗata, gogo on si ɓe nanii wonde ɓe yahay kiikiiɗe piide misal, si ɓe juuloyi subaka tun, ɓe wangoo ɗon, ɓe na ɓe wangike tawaful wida, tawafu waynagol ngol, hara non ɓe yiltoto ton ɓe juula fana, ɓe juula alansara, ɓe juula futuro, wuri haa ɓe juula hay geeƴe. Haray ɗum ɗon wonaa won, haray ɓe waɗaali ko Nulaaɗo maaki waɗe sakkitorde aadi moɗon ndin suudu Kaaba, ko tigi wango wayno hoota, ko ɗum ɗon Nulaaɗo maaki. Woɓɓe goo kadi a yahi ɓe falja, ɓe immo ɓe yaha, si ɓe wangike haa ɓe gayni, ɓe yaara ɓawre ɓawre haa ɓe yalta ka suudu Kaaba. Saayeeji goo a yahi woɓɓe no boɓɓo yimɓe, ɗum woɓɓe boɓɓo hay tugaale juulirde nden ma miranji ko woni e nder muɗum, wano ɗumaaji ka yarete ko nanirta e mum. Ɗum kadi ko faljere mawnde, julɓe ɓen haray no haɗa e gollugol sifa ɗin piiji ɗon, haray ɗum dagaaki ka Islam. Si tawi yahuɗo hajju on ma golloyɗo golle umra on o gayni ɗum ɗo fuu, haray on say ko lutti ko waɗoygol ziyaara ka juulirde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonande on taaganaaɗo. Si tawi non o tigi adoyke waɗoyi ziyaara on Madina, ade yaade hajju, ade hewtugol hajju on, haray ella alaa e muɗum. Amma si tawi o tigi waɗoyaali ɗum, haray o tigi no yamira yo waɗoyi ziyaara on ka juulirde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray non ko toujours kadi hajju on, ziyaara on Madina yowondira e hajju on, wiyataake wonde a si goɗɗo hajjoyi o waɗoyaali ziyaara on, hajju makko on timmaali. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "La tushaddu rihalu illa ila salasati masajida, al masjidul haram, wa masjidi hadha, wal masjidul aqsa." Nelaaɗo maaki wonde goɗɗo hebulata sawdu muɗum ma walisi muɗum ma saaku muɗum o fokkita sedakol yaagol e juulirde juuroyo, sona e juulirɗe tati pet. Juulirde Allah hormantende nden ɗum ko Makka. E juulirde an nden ɗo, ɗum ko juulirde Nulaaɗo nden Madinatul Munawwara. E juulirde Baytul Maqdis wonde saare wiyetende Jérusalem nden fewndo ɗo. Tabiti wonde juulugol ka juulirde Allah hormantende Makka no ɓurdi baraaji juulugol e juulirɗe go'o, wano mo juuli e juulirɗe go'o julɗe 100,000. Mo juuli ka juulirde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haray himo ɓurdiri e juuluɗo nokku goo yeru julɗe 1000. Mo juuli e nde juulirde wiyetende Masjidul Aqsa wonde Jérusalem, haray himo ɓurdiri e juuluɗo juulirɗe go'o yeru embere julɗe 500. Haray Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki ɗum e hadis selluɗo, hollugol ko haa honto baraaji ɗuuɗi e juuragol, juulugol ka suudu Allah hormantendu Makka e ka juulirde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam Madina e Masjidul Aqsa, mono mari feere muɗum. Haray no wona sunna, si tawi o tigi yahi juuroyagol ka juulirde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si o tigi naati ka juulirde, o tigi juula darɗe ɗiɗi. Si o tigi hewti ka nder juulirde, o tigi juula darɗe ɗiɗi taho sunna. Si o tigi iwi ɗon o gayni juulugol, ɗo anndi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki mo naati e nder juulirde, taw jooɗo haa o juula darɗe ɗiɗi. O tigi yaha fewndo qabru Nulaaɗo ndun sallallahu alayhi wa sallam, fewta Nulaaɗo salmina, fewta qabru ndun salmina, wi'a, "Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Si o tigi gayni ɗum, o tigi du'ano Nulaaɗo yeru wo ko waawi yeru embere juulugol e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o tigi dirta seeɗa ka sengo ñaamo, fewndo qabru Sayyidina Abu Bakri Siddiq, wi'a, "Assalamu alayka ya Aba Bakri, assalamu alayka ya khalifata rasulillahi fi ummati, radiyallahu anka wa jazaka an ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam khayral jaza." O tigi wi'a ɗum ɗo, si no waawi, si na ɗum wi'a, "Assalamu alayka ya Aba Bakri." O tigi dira ka ñaamo ɗon seeɗa kadi, hewta qabru Sayyidina Umar ibnul Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ɗon kadi o tigi no waawi wiide, "Assalamu alayka ya amiral mu'minin, ya Umar radiyallahu anka wa jazaka Allahu an ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam khayral jaza." Si mo waawi ɗum ɗo kadi, o waɗa ɗum. O tigi gayni juuragol ka juulirde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o tigi yalta. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi kadi haray, no jeya e sunna yahugol juuroyo nokkeeli Allah hormanteeɗi wonɗi Madina ton kadi wano juulirde Quba nden. O tigi yaha juuloya juulirde Quba nden, nden ɗon kadi ko jeyaande e juulirde aranere darnaande nden ka Islam. Ko nden ɗon Allah subhanahu wa ta'ala o daali ka Qur'an, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutatahhirin." Allah daali juulirde sincaande e dow kulol Allah ka arande ñallal, ko nden ɗon ɓuri jojjudude e nde yahata daroɗa juula e muɗum. No e nder juulirde nden ɗon worɓe yiɗuɓe laɓɓintinagol. Allahu on non no yiɗi laɓɓintintooɓe ɓen. Ko nden juulirde Quba ɗon, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe seenotono ɓe juuroyo nde haray ɓe seppude wonde haray ɓe waɗɗi, ɓe seenoda e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen. Ɓe maaki wuri wonde kala on laɓɓintiniiɗo ka suudu muɗum, o ari ka juulirde ɗon, o juuli darɗe ɗiɗi, haray mo mari baraaji, wano baraaji waɗoyɗo umra. Haray ɗum ɗon no moƴƴi, waɗugol ɗum ɗon ko golle moƴƴe kadi. O tigi yaha juuroyo. So o tigi wii ɗon, o tigi yaha juuroyo yanɓe e shahiidu ɓen kadi Uhud. O salmina ɓen, o salmina, o du'o du'a janteteeɗo on wonande ɓen ka qaburu Uhudu ɗon kadi. Uhudu ɗon anndi ko ɗon bappiraawo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaketeeɗo Hamza on, ko ɗon o shahindinano. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe seenotono ɓe juuroyo Uhudu kadi, ɓe maakino e hadis, ɓe maaki Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, muttafaqun alayh. Ɓe maaki Uhudu ɗo ko fello, hingo yiɗi en, enen kadi hiɗen yiɗi ngo. Haray no yiɗa yahugol juuroyo kadi ka berɗe Madina, ka wiyete Al-Baqi ɗon. Juuroyagol ɗon kadi ko sunna, sabu sahaabaaɓe heewɓe e taabi'iina e yoga e karamokooɓe mawɓe e moƴƴuɓe hino wattinaa ɗon. O tigi si hewtii ɗon, o wi'a, "Assalamu alaykum ahlad diyari minal mu'minina wal muslimin. Antum sabiquna wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Yarhamullahu al-mustaqdimina minkum wal mustaakhirin. Nas'alullahu lana wa lakumul afiya fid dunya wal akhirah." O tigi no waawi wiide kadi, "Allahumma ighfir lana wa lahum wahmina wa iyyahum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum." O tigi no waawi du'aade du'aaji goo kadi joluɗi e juuroyagol berɗe. "Assalamu alaykum ayyuha ahla diyari minal muslimina wal muslimati wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Ghafara Allahu lana wa lakum." O tigi du'o yeru wo ko waawi ndaara yi'a ɗum ɗon kadi. O tigi no waawi yaade kadi yi'an juulirde wiyeteende Masjidu Qiblatayn. Nden ɗon kadi fillanooma wonde koko Allah subhanahu wa ta'ala sansi qibla on. Sahaabaaje goo juuli fewndo ɓe hewtoyi Madina, hari Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sahaaba ɓen ko Baytil Maqdis ɓe fewtayno ɓe juula. Nulaaɗo tori Allah, yo Allah on sansu qibla on, Allah on sansi qibla on, ɓe fewtiti Makka. Ɓay ɓe fewtiti Makka, Allah on jippini aaya, "Fa walli wajhaka shatral masjidil haram." On say ɓe yiili, ɓe fewti Makka, ɓe juuli. Goɗɗo goo iwi ton non ari tawi ɓe juulude e nden juulirde ɗon, hiɓe fewti Baytil Maqdis, ɓe wi'aama wonde o wi'i ɓe, "He, qibla on sansaama, ko Makka wona e fewtireede." Wo on say ɓe yiili e nder julde maɓɓe nden, ɓe fewtiti Makka, wi'iraani wonde nden juulirde ɗon wi'aama ko juulirde marnde qiblaaji ɗiɗi. Qibla e nder julde wootere, ɓe fewti e nder qiblaaji ɗiɗi, o ti yi'oya nden ɗon kadi, o ti yi'oya nokku wi'eteeɗo Sittu Masaajidi kadi, juulirɗe jeeɗiɗi ka gere wannoo ɗo Gazwatul Khandaq on kadi ka o wannoo ɗon, si o ti waawi yahugol juuroyoo ɗon kadi ko jeyaa ɗum e maandeeji mawɗi. O tigi tentinin sino janngi siira Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e taarihaaji e gereeji wannooɗi, si o ti yahi yi'i seeditike, tabintinanay mo ko o janngi kon, haray ko jeyaa ɗum e huunde moƴƴere. Si ɗon iwi, haray o tigi ko o waynito, o immo, o hoota ka maɓɓe. O toro Allah toujours yo taw Allah on waɗu hajju, hajju ɗiggaaɗo e muuɗum, mo tawata ko jaɓaaɗo. Si ɗon haray lanndal no woodi ɗo, si tawi debbo fiilike e nder yahugol makko hajju on, ko honno o gerdata? Haray ko yo o yahu o golla golle hajju ɗen fuu wano wi'irɗen non. Ko woni tun o naatata ka nder juulirde, o wango ma o waɗa golle juulugol fanni ni himo wondi e fiilordu ndun haa o laaɓa. Haray no daganii mo non kadi ƴettugol lekki haɗayki argol ƴiiƴan ɗan. Haray farmasiiji wonɗi Madiina ɗin fow e wonɗi Makka ɗin fow, ka o hewti o lanndi wo, ɓe yeeyay mo lekkin e hoore prix newiiɗo. Haray karamokooɓe ɓen fow no newni ɗum ɗon. Amma non si ella tiiɗuɗo heɓike en piide misal, o yahii, hara o wangaaki ka suudu Kaaba, o heɓii ƴiiƴan ɗan, o ƴettii lekki ƴiiƴan ɗan taƴaali, haray hewtii ka o ara o laaɓaali, karamokooɓe goo no wi'i wonde no newnanaa mo ka o haɓɓitoo haa moƴƴa, o haɗa fintugol ƴiiƴan ɗan, o yaha o wangoo, sabu no gasa si o hootii ka maɓɓe, o waawataa artoygol hannde kadi. Si o wangaaki wangande farilla on le, haray hajju on timmaali, haray yoga e karamokooɓe no newni ɗum. Wallahu a'lam bissawab. Jooni non en daroto ɗo fii ko yowitii e tugaale Islaam ɗen jowi ɗe tawata Islaam on no mahii e muuɗum, ɗe ɗaɓɓinoɗen yo en yewtu. Jooni non haray no lutti seeɗa e kun kaset hun ɗo ko yewteten, kañum ma e kaset hun gootun, en toraama yo en yewtu fii raɓɓinɗinagol e taariha Nulaaɗo meɗen on sallallahu alayhi wa sallam. En wi'ay ka lellitugol ɗo, en wi'ay bismillahir rahmanir rahim. Yewtugol fii taariha Nulaaɗo meɗen on sallallahu alayhi wa sallam, haray no hatonjini e waqutu yaajuɗo. Sabu, si wonaa ɗum, o tigi raɓɓinɗinay haa no gasa ronka faaminaade panndi ko o tigi woni e yewtude kon. Kono fow e muuɗum en wi'ay bismillahi fuɗɗoɗen. En wi'ay, en fuɗɗoray jibineede Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe jibinaama e saare Makkatal Mukarrama, e tenerre ñande 12 lewru Aarabu wi'eteendu Rabiul Awwal ndun. Hitaande anndiraande wonde ko Aamul Fiil, hitaande nde tawata keefeero wi'etenooɗo Abrahata, o anniyinoke argol munca suudu Kaaba ndu Aarabu ɓen rewaynoo e muuɗum ndun, arayno waɗa hajju e muuɗum ndun. O anniyi argol munca ndun suudu ɗon, o ardi e mawɗi. Allah subhanahu wa ta'ala halki mo, kanko e mawɗi makko ɗin, o jippini Suuratul Fiil, mo tawata, simoore nde tawata en fow hiɗen janngude. Ko Allahu daali ɗon, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil." Haa o yaltoyi. Nden hitaande ɗon Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jibinaa. Ɗum hino hawra telen duuɓi 570 e miilaadi jibineede Annabi Iisa alayhi salam, kon ko wonɗen e lintude ɗo fewndo ɗo 1999. Ben makko no wi'ee Abdullahi, ɓiɗɗo Abdul Muttalib. Kono ben makko mayno ko adii kanko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o jibineede. Yumma makko no wi'ee Aminatu bintu Wahabin. Kanko kadi o jibin Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o woni duuɓi 6 ɓaawo jibineede Nulaaɗo, kanko kadi o maayi. Amma muynineede Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɓe jibinaama Makka, hari yimɓe Makka ɓen no wowtunoo fewndo on saa'i ɗon, si fayɓe ɓen jibinaama, yimɓe iway ka koɗooli woɗɗitiiɗi, ɓe ara, hara ko rewɓe, ɓeyɓe, ɓe ƴetta fayɓe wonɓe ka saare Makka ɓen, ɓe naɓa ka fulawaa ton, ɓe muyninoya ton, ɓe ne'a ton yeru embere duuɓi 2, ɓe yoɓee, ɓe artira fayɓe ɓen ka saare Makka. Haray Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam non e nder ɗum ko muyninoynoomo ko debbo wi'eteeɗo Halimatu Saadiya. Ko yumma Nulaaɗo e maama soro Nulaaɗo wi'eteeɗo Abdul Muttalib, ko ɓee ɗoo junnunoo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o debbo wi'eteeɗo Halimatu Saadiya, o naɓi mo, o muyninoyi ton. O muyninoyi mo haa o timmini duuɓi 2, o artiri mo. Kono ɓay o artirii mo, hari mo faalaa yiltitodaade e makko ton fahin, sabu moƴƴere heewnde nde o yiiri Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O yiltodi e makko ton haa o wondi e makko haa Nulaaɗo timmini duuɓi 5, o artiri Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka yumma makko Makka. Awa, Nulaaɗo wondi e yumma muuɗum wano wi'irɗen ɗon non hitaande wootere, yumma makko maayi. Ɓe maayi, hari yumma makko no naɓi mo Madiina, telen ka kaawraaɓe makko. E nder ko ɓe ardata kon, ɓe ari haa e saare wi'eteende Al Abwa, yumma makko maayi ɗon. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam arti, artidi e sonnaajo wi'eteeɗo Ummu Ayman. Onsay Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam eggi, yahi ka maama soro muuɗum Abdul Muttalib. On ɗon ne'i mo haa o heɓi duuɓi 8, on ɗon kadi Abdul Muttalib, on ɗon kadi maayi. Ɓay o heɓi duuɓi 8, on ɗon kadi maama soro makko maayi, tawi ko on ɗon wonnoo lanɗo yimɓe Makka ɓen fewndo on saa'i ɗon. O hooti ka bappiraawo makko wi'eteeɗo Abu Taalib. Abu Taalib oo ɗoo woni ko ne'i mo e sukayaagal makko ngal fow haa o nulaa, tawi oo ɗoo hino wuuri. Abu Taalib oo ɗoo, ko oo ɗoo woni ben Sayyidina Ali ibn Abi Taalib radiyallahu anhu. Haray Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sukayaagal maɓɓe, ɓe ayni dammi, ɓe aynani yimɓe Makka dammi. Ɓe setike kadi, ɓe seenike e leydi wi'eteendi Shaami ndin, ɓe yaadi e bappa maɓɓe wi'eteeɓe Abu Taalib ben Sayyidina Ali. Wi'aama wonde hari onsay Nulaaɗo no mari duuɓi 12. Hari yimɓe Makka ɓen ɓe iwayno Makka, ɓe yaha Shaami, ɓe naɓa ton marsandiisi, ɓe yeeyitoya, ɓe sooditoya ton marsandiisi goo, ɓe adda, ɓe yeeyita Makka. Ko e nder ɗum, bappa Nulaaɗo yaadunoo e Makka. Wi'aama ɓay ɓe hewtoyii ton, ɓe yi'i hooreejo diina annasarankooɓe ɓen, on ɗon wi'i wonde bappa makko yo artir mo, wota woɓɓe goo ayɓe makko yi'u mo gera wargol mo. Ɓay o artii, o woni e sukayaagal makko, Nulaaɗo sukayaagal makko Makka ɗon, o lolli hakkunde yimɓe Makka ɓen haa o wi'aa Muhammadu.